na gran jonjono yuro no copine makko ngai ndara ma ko dum fama tanka ada so yejuno yo ya wonna mo yi copine makko ngai ndara ko do fekki to kadi ni wa yi de mala da mo sen jadi ya da metti figuri ma o fekki mai mai nato mi finere mai muna nongo mi makini la Hey, kono ndabutude kongo mun landade naw mirdo kongo mun landade Kadi kono ndabutude seni hoto cionci di bordo len cionci wow alandu to lawoni hay hanki jemma yewtal fidu minal mala nabbi basen jiyan e nyo goleni do sobi mengo fama e marano enen ɗiɗo sortiyande e marika mi woni pré mai ko ni no wonde yaade kono falla yaade jonci ɗi mi joyɗi noon atan an kono nge probléme marɗa an accu min mi landuma kon ne probléme to min landotoma kam mais accu min mi landuma par ce que jemma ɗe yewti fimi ya yan conci ɗi a yanali conci ɗi ndarde kadi écoute c'est mi wata fokkutude yaadu min mi nanala ngaala kono woni o probléme soobi asikude min komi ɓe worɓe naatay ɗo e soobi waɗa dolo ko leppi ɗum a sikkude komi fula musu ko ɗon noon mi yabbinoma a yi noon ka soobi ɗon ka fula musu ɗon kon waɗuma wonde fula musu a ɓiɗɗo pullo na ɗum ɗon fussa ɗuma wona fula musu ɗan andi ko wonɗum haɗi wona ko fiwata yimɓeɓe yiwene ndiɗo de waɗi soobi ɓe anda goɗɗum no hakkude men ko par ce que ɗa andi rewɓe maɓe no partout konakiri ka yarɗa woy ɓe wawi fi a faami e sikkude nde ñande mi yaari juuɓe maɓe ko naati layki kon ka commentaire ji koɓe windi kon e sikkude mi sutakima kana sikkude jemmati min mi ɗaalike ko ɗon ko ɗum woni probléme an on ko an ñande fini weeti woyɗe wondi nokku gotum na dewgal woni hakkude men ko keleyagal ɗacci mawɓe maɓe ɗacci famille ma anda keleyaji gono ci dewgal awana noon ngal ɗo ko ngal ɗo tigi noon ko ngal ɗo ɗo siyata ko ngal ɗo siyata kadi c'est quoi ton problème an o c'est toi wata wattade soobi kono waɗi il n'en est pas question a wattotoma ma yata tu vas changer tout ce que je veux ko ɗum ɗo waɗata sa watta ɗum ɗo ene de wata et puis sorti on kadi si annulé mi yadata e sexy a yatta e sexy pourquoi tu veux convaincre wayi attends an komi naato e baggi woy tum mi ƴetta chemise um haralam butoni mi wawa anga sikkude ko jaani woni ka oriyam Kenzo si c'est pour moi si c'est pour me convaincre est ce que kilote mi ya waɗa tapet toi ngal 10 000 tu dois le faire donc ɓayno ko fi juɓɓe wonɗa ɓornanade pour que tout le monde te remarque ko ɗum waɗi siɗa faala ɓornode ɗi piyoɗa e montre ji seera prix ji waɗa ɗuma waɗoɗa parfait tu veux convaincre qui kono nami faala min siko mi faala minute seconde ko min gembo joɗota ko takkombo mi woni joni waɗi waɗa ko mi woni muurde ɗo ni ko nanon min ko ɓaynani ça me va pas du tout ça me va pas ok awa mi ɗa e wat kiti ko seltox mi watta yan siɗa faala ko omo safuñima orange waɗi totoɗa d'ailleurs sorti o ɓimɓe kikiɗe ne si oɗo sorti annulama hande andita an enen ɗiɗo sorti o si a waɗani soobe yadata ne soobi fes mi ƴetta soobi um mi waɗa leppi um ok waɗa dolokum leppi wonno waɗa bagui leppi mi waɗa tiro ɗen photo holle poste en hollen ɓe ɗe yiiɗi ɗiɗi ɗe wondi c'est tout ce que je veux way yusa sifo e Zulaika no fotanama e woni ko fop nani naata noon kadi a yaata e nokku ko programme a yaltatagoy kadi ay siko programme on mboti ɗi aw ko ɗum noon mi yiiɗi ok defi min kadi yaw kadi billahi a feƴƴata lagaɓen nanali kañum mirawo nawni en tum bébé. Habib, on a golle anni. C'est qu'on a un problème. Non, laisse-moi. Attends, il y a un truc. On doit aller voir l'intérieur.
na wa shuude ɗa ha shuude iji gon toon sami en ko antum moƴƴa kono golle ɗe mi duwa wadde ɗe gacce mbaɗa golle ɗe mi duwa wadde bébé je pense que ɗum wona probléme ni wallitagol ma ɗum fof bon attiri coci ɗe ga mais ɗum wallitoma kasi joni haɗum attugol ɗe c'est vrai je sais pourquoi ka addoriɗa abum so waɗi ɗo kede ka to wallidire ko ɓe wi goɗɗo e ɓeygu mum ko ɓe wallidiri si mi waɗi piwum ko golle ko waɗa wadde ala ɗo ha fof non min ɗo côté on ha probléme goɗɗo kadi wolata ɗum han min mi ronka wadde komi faala wadde ko ɗum ɗo wallitude nan pas ok ɗum wallita bamma goɗɗum mi faalama haalande vas-y vas-y gone jam waɗamare mariage dimanche arowo ɗo mi faala ya accumiya gorejo ma homo oya kadi jiwo gore jam kode yanoɗo noon mo jinditemo haari kadi waɗamare mariage hande hay gollitiɗam ha handi ɗo yiɗi c'est pas facile mais hande ɗo min ɗo ka wonɗa ɗo hande sago an gurɗo woɓɓe goo weltala felnanman mais ɓa ɗiɗa toujours haaju ko memmini o ɗa haɓɓite assisté goreɓe maɓe bon min ɗo siko sago an a waɗano contribution guɗoɗa ko madde okkipoɗa fo way ma o abi mi gandoma bama hande kam mi wonɗo ɓen ɗon kamɓe ɓe jomboytake ɓe arano perango min an joni ɗo ko mi konko falla komi taƴu en ɗange maɓɓe feere haaju waɗi ka maɓɓe mi yahata non mi wiya ɗum di joni mi jonna contribution hara mi yahaali mille haajuji an ɗin fopp ɓe ara hay siko bira waɗi haaju ɓe ara ɓe daro ya pas de problème ça son kani on non tout falla ka yawgol haaju on ndin fala mina ɓora kadi goɗɗum kadi ka ok sa yahi no ware quand même ɓerma no waali ya pas de problème non attendez je pense que est-ce que Comment ça va? Marche de. Ça va. Sai jam jolo. Ça va. Jolo. Mi jooɗi ɗo an Wallahi hoto kadi jirgita ɗo handi on o tawetake suudu. On noy ça va bien? ça va Marche de. ça va Hono kira fewi? yalta en Wallahi mi yalta on min kala marɗo programme. Yalta on. kadi Sino kero yewtal ne? mino jimode gros salla mini mi ara peut être mi tawemo kam Ye ɗamde min yew. Min kuuye mi wadda ɗo. anda noon so neɓay Ono. Waynakilamo yaade. Andi jinnaji amen ɗi feppata nde wonde defoira oka telije. ok e lala joni mi yaw so ari enne mi luttimo par ce que mino jimode gros salla C'est pas grave, nani. ok Nada, merci beaucoup. ok merci Merci, nani. ok Linda. ɗan ngawji kono aɗa andi piiji gono toon ma ƴettanaɗi e lankowa ça va bien ça va mersude Linda andi gorejo mamo c'est pas parce que yara men famotira ma piiji gono wadde toon mais metti sifade quoi kon waɗi kero haɓo non mais ngaɓa tigiri kono deux fois famodirtake ɗa andi mo tiiɗi ɓernde trop so daari aymo sembi ɓurinan deux fois ay o jaggotolan ayi piiji ɗi mi yiiɗa kadi pirdugol e jiwo tu vois donc saabu ɗum